fecci puade feccane enaɓe gosko suka jeeri suska laabi laami suska labana laami guila jeeri bonani Mamadou Soma Dia golle ma jooɗi peewi e joni o oɗon gandi kalten ko sumgo suudu sardiji leydi men en jawti dawal musgal gadanal ko woni yeeso ko yo Allah waɗan jaam cellal kisale ɓamta en Adama Diop holno mbiyogol leloyi ko noon jarama no feewi Diop en beltima kadi nde kokkuɗa en fartangue wawde haalande bandiraɓe kadi fulɓe hettotoɓen kala toɓe mbawi hettade en beltinimaɓe no hanniri ni voilà no mbiruɗen ni tan koye assemblée nationale gonɗen ha joni eɗen gandi guila hanki ɗum fuɗɗino ko fonno ni gasde ñalawma goto mataw ko tiraillement uji ɗi hande kadi ɓe garti hakke 8 horloge mo ganduɗa hakke 8 heures de temps aɓena toon vraiment Allah waɗi hen sutur noon ɓe gayni ɗum ko ɓoyani ko kono noon eɗen gandi assemblée nationale ene jogui bureau kala nde ari ene woodi bureau ngo gandanɗa hoorema ko kañum tigui ɗowata gueɗe ɗe e yirda ɗum no hanniri ni eɗen gandi kadi hikka e oɗon élection ɓennude guila ñande 31 lewru juillet won jencudi ɗi ganduɗa kay gote mabɓe foof heeɓi e ndiɗon jencudi deɓe keeɓi gote mabɓe foof wonko waɗi signifié toon to assemblée nationale ha to banggue peccugol poste uji to eɗen gandi coalition Benno Bokk Yakar ene wonde e intercoalition Yewwi Wallu ene wonde kadi ɓe ganduɗa ko wallu kamɓe foof gote mabɓe foof waɗi no manifesté yidde addude candidat mum to banggue hoorejo omo ganduɗa woni assemblée nationale suudu sardiji leydi ndi e nder hen eɗen gandi guila hanki en keeɓi andude hol gardiɗo nduɗon suudu woni mo mbiɗen ɗo joni o maire mo Richard Toll ko docteur en pharmacie woni Amadou Mam Diop mo ganduɗa kay ko kañum tigui Allah hokki fartangue ardade taw ko banggue coalition Benno Bokk Yakar ko adi foof lelgo ngo ko élection ngaji 4 gonata toon eɗen mbawi wiide premiére sumgoji ɗi ko sumgoji jogorɗo ardade suudu sardiji ndu reftata hen ko sumgoji ɗi ganduɗa ɗum noddirte ko les vice président sukku mabɓe voilà e nder hen noon ene tawe hen hakke jeetato ɓe noon ko ni jogorde lelorade nder jeetato ɓe d' après résultat e jencuji ɗeɓe jogui kamɓe foof coalition Benno Bokk Yakar camp présidentiel ko kamɓe keɓata 4 gardiɗi ɗi hayso tawi ɓe jiiɗino wadde négocier ɓe lombodira so tawi ɓe keeɓi premier deuxiéme itte to banggue opposition kono ɗum foof e wade noon kamɓe e président ardiɓe groupement parlementaire uji ɗi ɓen kam mbaɗete désigné goto foof suɓoto holgono premier Benno Bokk Yakar waɗi assuré ɗum ko Oumar Youm to ganduɗa hoorema ko wallu waɗi assuré ko Mamadou Lamine Thiam ga en to Yewwi Askan Wi ko o mo ganduɗa woni mi inende amotinde bismillah voilà ma en garto hen e nder hen noon ko ɓeɗon mbawi yewtide goto foof manandidono beele nde ɓen ɓe ganduɗa goni Benno Bokk Yakar ɓuurɓe hewde doole e nder suudu sardiji ɗi nde kokkataɓe ɓe mbaɗa ɓe lombodira manandidono ɗiɗon vice président uji kono sukkoɓe ɓe e nder hen noon ɗum foof laataki kono noon ɓe garti tan e ko texte aji ɗi no mbiri ni par rapport e résultat ji goto mabɓe mo foof mo heeɓiɗi guila premier ha fayama 4e eɗen gandi arti koye coalition Benno Bokk Yakar eɗen mbawi wadde cité omo ganduɗa premier vice président ko hande waɗa manandidirno hande suba omo ganduɗa woni Abdoulaye Diouf Sarr eɗen gandi Abdoulaye Diouf Sarr wona mo mbatten présenté gornoɗo ɗo ministre de la santé sa covid candidat mairie Dakar mo Barthélémy Dias hawi voilà bismillah donc maire commune mo Yoff Kawar ton aussi kadi mbaɗaɗo limogé à cause de caɗele teskonoɗe e nder suuɗi cafrirɗe gila toon to da Linguére ha yetti Tivaouane voilà e nder hen noon ɗum tagui en mbawata waddemo présenté bandiraɓe ma mbaw teskademo so tawi inde nde haalama no hanniri ni ko kanko woni premier vice président rewi hen ko debbo par ce que ene horme ɗum ko ganduɗa woni potal woni parité kono debbo e gorko woni Aissata Sow Diawara eɗen gandi ko ancien to AFP Moustapha Niass kanko lamtuno Moustapha Niass ha so tawi tawa effectivement sabu hay hanki sen jima kanko hoore président suwano dañe nde ko kanko par ce que ko kanko kadi woni ɓurɗo mawnude to banggue duuɓi voilà rewi woni troisiéme o ko docteur Malick Diop
docteur Malick Diop kañum ne kadi koto Benno Dia koy coalition Benno Bokk Yaakaar Dia e woni quatrième ko Yetta Sow kadi koy coalition Benno Bokk Yaakaar Dia commune mo Dia Pendaw merci beaucoup koy falde Podor tawate e refti ko ɗo noon kamɓe e opposition ko ɗo ɓe puɗɗi arde à partir to joyoɓo ɗo omo ganduɗa kamɓe ɓe cuɓi ko ɓe cuɓano hini ko hande ɓe jeehi suɓade ko hande ɓe cuɓino kono ɗo ɓe ganduɗa goni coalition Benno Bokk Yaakaar kañumen cuɓinoma ko ɓooyi ene joƴƴi ene pari kamɓen nde wonno ɓe piɓano hono ko wayni ko hande tigi ɓe cuɓi ko ɓe cuɓorno ko ɓe ndewni hen ko Modou Bara Gaye mo ganduɗa kadi koye coalition Yewwi Askan Wi tewete ene wonde Mame Fatou Gueye kanko woni 6e position Mame Fatou Gaye jafoɗon koye coalition aussi Yewwi Askan Wi 7e o ko Mamadou Lamine Diallo koye Wallu coalition Wallu Mamadou Lamine Diallo eɗen gandimo kanko no fewi e wonde 8e o on woni Gnima Goudiaby koye coalition Yewwi Askan Wi walla eɗen ko no pamirten ko jeetato ɓeɗo gonata vice président so ɗum yawti ɓe mbaɗa somgoji e ɗi ganduɗa kay mbite ko les secrétaires élus les secrétaires élus noon ko jeegomo foti ƴeewede e nder jeego ko liggey baɗɗo fayida noon ɓe mbaɗata to assemblée nationale to par ce que kamɓe kette banggue bindugol kamɓe kette banggue so woote ari ko kamɓe kamɓe limata soɓe gayniɓe kokka président waɗa validé e nder hen noon ɓe mbaɗi ɓe cuɓima mo ganduɗa woni Ndeye Lissi Cissé ene wonde Karima Sène Astou Karim Sène noon ko ɓoyɗo toon mo ganduɗa teskaɗo nder assemblée nationale Astou Ndiaye 3e 4e o noon ko Babacar Mbaye 5e ko Awa Dienne ene wonde 6e ko Abdoulaye Diop ɓeɗo goni rewɓe e sumgoji ɗi ganduɗa sen gummima e sumgoji poste uji vice présidence sen gummima e poste vice présidence ɗum ɗo no mbiyanoɗen kadi secrétaire élu o garten koye poste questeur ɗo woni questeur to gandanɗa hoorema ko ɗiɗo cuɓate e nder bureau he ngollo noon questeur o koko fecca premier questeur ko pouvoir jeeyi deuxiéme questeur koto opposition nawa addaniɓe kadi wadde noon koto banggue tolno jencude e sumgoji ko daña ko so tawino tan waɗino différence mawɗo parti mawɗo leydi ɓurno hewde kañum suutno ɗiɗoɓe foof suranno ɗiɗoɓe comme no 13e législature o ni kono noon en Sénégal naɓe kewani législature ko Daouda Dia wonno ene wonde Awa Niang hikka koko yani kañum no candidat fondere ko Mame Diarra Fam kañum hay ɗum to banggue piguen to e nder hen noon merci e ɗiɗon précision ngaji Diop e nder hen noon eɗen gandi suɓono hen e ɗiɗon oɗon questure candidature o ko Daouda Dia goto mo ganduɗen eɗen kalin ɗo guila 12e législature ko kañum Allah hokki fartangue tigui ardade oɗon poste woni questeur de l'assemblée premier questeur de l'assemblée nationale ene wonde omo ganduɗa woni Aïcha Touré opposition ko o waɗi proposé kañumne e nder hen noon ɓe jeehi e vote ɓe jeehi vote o bulletin ngaji kene wona 150 bulletin keeɓino wodde kono noon e nder bulletin ngaji he teskama hen 3 bulletins nuls e nder hen noon waɗama 0 abstention kono woɗɓe ɓe keeɓi kene tolno 149 temedere capanɗe nayyi jeenayyi kartal ngal ɓe keeɓi ngal noon ko ɗum hokkiɓe tigui majorité ɗum noon Daouda Dia wattama reconduire e poste mum premier questeur de l'assemblée nationale mo ganduɗa poste mo o ɓooyi no fewi machallah fa tabarakallah bandiraɓe foof kadi ene panno nde wonno eɗen gandi ko l'homme social bandiraɓe ene jinno tigui o artiri e ngoɗon poste kadi guila nde hooreji leydi ndi waɗi renouvelé confiance mum par ce que eɗen gandi kanko ko hooreji leydi ndi suuɓimo candidat wimo ko Daouda Dia woni mbiram onon noon wonanɓe ɓe toon wonanɓe Benno Bokk Yaakaar so jeehi gotone Daouda Dia ko ɗum woni koɓe mbaɗi ɗum woni vraiment ko artirimo hande oɗon poste no mbirɗen ni guila 12e législature ha oɗo 14e ko kanko Allah hokki fartangue tigui arda ɗum kadi Baba Abou won particularité gonɗo hen ganduɗa eɗen gandi oɗo Daouda Dia ko kanko heeɓi hikka e oɗo 14e législature e nder sen duttima e 13e législature o ko woni suudu yawtunu ndu ko kanko woni goto mo ganduɗa teskiɗen gartiraɗo joguino poste mum arta watta to wonno ɗo reconduit il est le seul jaafoɗon e to banggue tubankore to donc vraiment ɗum noon kadi ko hunde nde ponnoɗen wadde souligné bandiraɓe gandir hono ko way noon ko ni e bureau assemblée nationale sen ndendini foof wonata ko 16 taw président wala hen wona 17
Adama Diop a jarama Allah jarama golle ma jooɗi peewi onon keɗo haalirde ngendi encore dole Sénégal sana wonno fodde Dakar karlo wimen ana wayno kojomaji ɗi kuuɓi en jetti Ababa Thiamel woni Mamadou Dia tonto ganduɗa ko tonto Louga ñalawma hanki o noon ko ñalawma pattablamo ñalawma silke deftere kamilu gam Alhaji Samba Gourɗo tonto Amali wuro men wendu ɓokki yalla yimo yafoma hanamo aljanna ɓesgu kala jettiɓe dow inde Mama Samba Gourɗo galle ceerno Koyli kañum hoorem ɗum yettama hen no hannirta ni henna jetti noon Alaji Abou Ndiaye gardiɗo Dakar Média to Médina Gounass Alaji Abou Ndiaye nunɗuɗo Alaji Abou Ndiaye moƴƴo Alaji Abou Ndiaye jamiyam o ko alaɗo Ablaye Médina Gounass woni Ablaye Wole warno koye Alhaji Souleymani Gollo ko wondude Amadou Tidiane Sy lolliɗo Sy hono weltare mo ganduɗa wiyete nawlirta en jettimo no fewi no fewi no fewi ɗon calminten Bassirou Ɓan to Médina Gounass Cheikh Oumar Diop to Médina Gounass lawol men noon jalno koye ceerno Alassane Sall mo wasatake kañum adno lappol ngol en jetti bandira men wendu ɓokkinaɓe kala suwa mawɗo debbo e gorko aadi men ko janggo yewta men haal miijo ma so Allah lamɗo jaaɓi Abou Samba Diop so Allah nde ko ɗo ka tan on jarama fecci poode feccane